Assalamu alaikum. Hande bo mi waddani lawol ngol goɗɗo tokkata retira seede ha konte TikTok. Arande mai ni mi tammi on laari seede en waɗai nasta toɓɓe tati on yiyata ha dow ɗo. En klika dow ton banni. To en kliki sai en wara parametre, en yi'a dow parametre sai en wara solde. To en yi dow solde, nda je ha dow ɗo ɗum kado je on heɓata video live. Nda ɗo bo je ɓe yoɓata on ha himɓe je laari video mon. En mema dow je himɓe laari video mi tammi on laari 569 €. Tammi on laari en yi'a dow ton banni. To en yi sai en yi'a ha dow windi retrait. To en yi dow retrait, nda nane ma mi waɗi PayPal am ha ɗo, sai en wara en yi'a en waɗa seede je en mari haje retirugo man fu kadi. En yi'a dow seede man banni. Mi waɗa 555 € sai en yi'a dow retrait maintenant. To en yi dow ton, tammi on laari sai en yi'a confirmer du retrait banni. Bon, banni ɗo seede mai retiri déjà. Sai en wurta en yaha gal konte meɗen. Tammi on laari seede mai dilli. En yaha gal konte meɗen PayPal. En lara ha PayPal nda payment mai ha ɗo mi tammi on laari ɗum retiri. Banni on tokkata on yaha on retira seede moɗon ha TikTok. On yettama. On yalanama khairu. To wodi mo mari ƴamol fere bo foti o contacta yam ha numero 620 33 31 74 ngam laabi WhatsApp derɗirawo moɗon deshi application. Assalamu alaikum.